Emmanuel Macron on est président de la République de la France. Ara deuxième mandat du murum capana nay so gayni mandat ji di hay joni capande mo ko joyti mantam enen foti wawde ardade leydi fonde Sénégal so tawi non Allah waɗi enen jogi expérience mum enen jogi yende muɗum enen jogi coftal muɗum enen jogi fandade moƴƴere fande e yimɓe ɓe non gara yimɓe mande ko e France son kaldi e musidɓe mon ida mon wonoɓe ɓe koɓe kala noon koɓe kala so ɗen pelli yesal en marche woni parti keso merci ɗo en mbiyani yon gar ɗo henne walla min gar mbaɗen ɗo henne affaire o merci Thank you.